Salaam ojo wana gong min noddi denɗamo joni hon chauffeur makko Habibou Tall min noddi on téléphone joni appel direct wiye ɓeni ngara ɓeni lawol hay dara heɓani Amadou Haadii yimɓe ko fenoɓe tan min noddi Habibou Tall joni assalamu aleykum warahmatullah Souleymane Mbaye sawa selli kori bachallah jawanema an holko doko oɗo information kanko doko information so tawi ko nder galle woni o mbiyamo min wi o fini yo tam damar galle Ceerno Haadii meɗen ɗon dari aɓene wajifa ɗon jutmi futuro gila garmi mi yiwani ɗo ɓe sostani ɗo hay joni mbiɗen ɗo dari so wi sukaɓe gaari ɓenne mboya ko fenande ko kalmami ko fittotako kanko mo ɓuuri kam laaɓede min hay joni ammaɗo so ari mi natatan ha nder galle kanko kala ɗum o natta bowol ɗo wonata anani o feni Allah fenni somo mo jogui hen ko laaɓi yo tam nder damal nder galle meɗen ɗo mana mono fof ne heeɗi micro meɗen ko wimi nana e wajjifa hay gasani a faami voilà. Allo Amadou o accitaka de aw yalla faaba kanko goto ni nem kanko goto ko mbaɗema ko bal kay ɓe mbaɗema ko bal ha hande o accitaka kanko goto nawa o accitaka bandiraɓe Fouta Halwar jokkodirɗen ke Ñooro direct oɗo ko baɗam ɓi Ceerno Haadii Seck o yo accitaka taw Amadou holko woni Ñooro ummima ma ummaki Ñooro dillima dillani soldateɓe jalti hakkunde Ñooro e holtono jagga no waɗa tan immade jaɓi jale tan e arde faade Ñooro eyyi to jaggaɗo tawi ma anda wuromo wiyete ɓe piimo baal mais ɓe piyanimo baal keɓani ɗiɗɗimo kay ɓe keɓanimo kono ɓe groupe goɗɗo ne wonno yesso ɓe felli ɓoɓe ngel ɓe felli kene de won ɓural heeɓi mum eyyi o gañima ma o gañaki kañum ɓe ɓe mbaɗi intervention ɓe jaɓani ɓe mbaɗi hen Allah e nelaɗo ɓe jaɓani ɓe hettini hettiɓe ɓe mbi ɓe nawino kanko goto ɓe calli finandal ɓe nawi kanko e mobile makko fof ɓe nawi kanko e mobile makko fof joni seeremɓe Ñooro gummima fof Ñooro ummima no population Ñooro ummima ummaki population fof ummima population ne dabar galle makko ɗo won galle Ceerno ɗo population makko ne dabar galle ɗo Fouta Halwar jokkodirɗen ke Amadou Seck ɓi Haadii Seck en direct Ñooro de Sahel wiya khalifa o accitaka ɓe pellimo o accitaka kettoɗen ko Amadou haalanta ɗo goto fof faama ha hande o accitaka taw gonɗen ɗo ke 19h33 heure men Congo ga Amadou o accitaka hande a waccitaka yo Allah faabo joni noon miñiraɓe makko ɓe tinima tinani miñiraɓe jeehi ha kan soldeteɓe to o yallah faabo miɗen duwoyen yallah faabo ko wawi information gonɗo ɗon fof ma en jokkodir so Allah jaaɓi yo Allah faabo yo Allah waɗanen jaam seeremɓe gummude seeremɓe yo Allah faabo yo Allah waɗanen jaam a jarama Seck